Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni nden weeti subaka, batu ñaawoore dawi. Laamɗo naamnitiiɓe ko faati e ngelooba ba, woni haala kaalanooka hanki ka. Mawɗo o wi, "Min njiyaani ba, min njii tan ko ɗo ɓe rewi." Laamɗo o wi, "Ɗum noon, holno nganndirɗon sifaa mabba?" Mawɗo o wi, "Min nganndiri ko ba laƴoowa. Ngelooba laƴoowa, so ba yaɓɓi taawre nde, woni taawre wootere caggal ina jaasta ɗo fonnoo haaɗde ɗo. Waɗata ɗum ko laƴal, ko ɗum waɗi min anndude ko ba laƴoowa." Samba wi, "Min nganndiri ko ba njadda. Ngelooba so ina borgita, heewi ko willude laaci mum, pordooɗe ɗe caro. So tawi ko njadda noon, ba huña laaci, ba borgita, bordooɗe ɗe fof njowo ɗo gootel, ɗe carotaako." Demba wi, "Min nganndiri ko ba ɗokka. So eba dura, woni so eba ñaama e lekki, lekki mbiltuki no feewi, ba abbinta hoore nde ko e bannge yitere moƴƴere nde. Taw ba woppi cate bagge kaaɗɗe e bannge yitere ɗokkere nde. Ɗum anndini min ko ba ɗokka." Te kadi minen e koye amen, ko ɗee ɗoo maande tan min njii tuma nde min pofti e lekki kaariwi. Min njii taawre mabba ɗo ba rewi e to ba duri haa ba borgiti ɗoon, kono min njiyaani ba e gite amen. Ndeen min kawri e makko, o laakni min ngelooba ba. Minen ne min njiɗi anndude mbele ko min cifi e taawre mabba nde ko, ko goonga walla alaa. O wi ko goonga, kono minen kay min njiyaani ba fes. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, laamɗo o, o noddi ɓe, ɓe ngari. O wi ɓe, "Jooni noon, holko mbiɗon e hiraande mon hanki nde?" Hammadi wi, "Lacciri ndi holli min ko debbo defɗo ndi o ko jaltuɗo juulde. Debbo so jargo ari mum, so defi lacciri ndi haƴƴat gila e jerowogol, conndi ndi ɓenndata, ndi wonata ko lacca cona. Ko ɗum dey heɓi lacciri hanki ndi." Demba ne kañum ne wi, "Tew njawdi ndi ina holli wonde tew ngu ina jilli tew rawaandu." Samba wi, "Laamɗo, so tawi koko heddi ko ngannduɗaa nganndumi ko, ko ɗum woodi, ya naamndo ɓurɗo en anndude." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe njehi, ɓe noddi debbo o. Woni debbo jeriwnoɗo lacciri o, ɓe naamndi ɗum. O wi ɓe ko goonga dey, nde o yerwoto conndi ndi nde, tawi ko duŋiiɗo. Ɓe naamndi gaddunoɗo njawdi ndi, on wi kañum dey soodi ndi koye gaynaako. Ni woni ɓe njehi, ɓe naamndoyi gaynaako o sirru njawdi ndi. Gaynaako o wi ɓe, so goonga, ndi muyni e rawaandu, tawi yummayri maayi. Omo wondi kadi e rawaandu ɓesndu, ɓooseyel mum maayi, ni woni o afi njawdi ndi e rawaandu he. So goonga goonga, njawdi ndi muyni e rawaandu. Laamɗo yehi naamni ga neene mum, sirru mum. Neene makko wi mo, ko ɓe kaali ko, ko goonga, a wona ɓii laawol. Nden mi andi laamɗo mo gondunomi o jibinta. Kulmi woto mayde taw min dañani ɓiɗɗo, jawdi ndi bona. Duttimi e maccuɗo makko ha ƴettumi hen reedu, jibinmami an o, an gonɗo laamɗo hande o. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, laamɗo namniɓe ko addi ɓe, ɓe kaali. Laamɗo wi yoɓe gaddu paali maɓɓe, ɓe kolla mo. Ni woni ɓe gaddi paali ɗi, ɓe kolli mbo. Ni woni o namni, o wi, "Hammadi, an, holto baba ma hennunoma e golle galle, holto kennoɗa?" Hammadi wi, "Ko gese. Kala ko fati e ngesa jeeri, e ngesa waalo fof, komin heedi hen. Mi ala golle goɗɗe so wona ngesa." O namdi Samba o, o wi, "Holto kennoɗa e golle galle?" Samba wi, "Min koye njulagu tan babam hennuno kam, te ko ɗum tan gandumi, mbawmi." Demba noddaari, laamɗo o noddi mo, wi mo, "Demba, to baba ma hennunoma e golle galle?" Demba wi, "Min mi ala fof ko gandumi so wona nagge tan woni jawdi darindi, gila jibinami komi gaynako tan." Bandiraɓe tedduɓe, caggal ɗum kamɓe fof ɓe nodda, ɓe ngari. O wi ɓe, "Onon, oɗon jogii ngal ɗo gandal fof, donkon andude ñawore baba mon ñaawi nde." Faandu Jale ndu wi, "Ko kala ko remete, ko baba o jeyno, koye joom ndu ɗo faandu jeyi." Woni ndeke kala leydi ndemetenondi jeere waalo ko Hammadi jeyi. O wi faandu kanŋe kaalis ndu wi, ko kala kanŋe e kaalis e njulaagu o woppi caggal makko ko Samba jeyi. Faandu ɓoggi ndu wi, ko kala jawdi ndarindi ndi woppuno caggal makko ko Demba jeyi. Te gooto fof kadi o totti ɗum koko ɓuri yidde e waawde. Njehe, ko ɗum woni ko ngandumi e ñaawoore mon. Ni woni bandiraɓe, ɓe mbakki cawli maɓɓe, ɓe naati e ladde, Abdoulaye Sarr en paati wuro mumen.